Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral jamma bela hetto bela. En ngarti hannde jokkude ɗo deftere nde ngonnoɗen e dow mum, wiyeteende Sa anndaa to paaɗa, anndu to ummiɗa, nde Idrissa Alpha Sow. Ɗum noon, en ngarti hannde jokkude ɗanngal Bayal. Nde Bayal ari adande wuro ngo adori ngo, o anndaa ɗoon hay gooto, hay ɗo waali o dañaani, ete hawri ko e dabbunde ina jaangi. So futuro yoni, o hocca carton makko, o naata e darorɗe laaɗe njoorndi, o ƴeewa ɗo lobbini tawa ina hiidi, o werto ɗoon, o lelo. So weeti, o ummo, o fiɗɗa carton makko, o sooroyo e wuro. Jamma gooto, reenooɓe nokku o tawi teskiima mo ɗoon, ɓe pindini mo ɗoon gila pecce jamma, ɓe mbii mo yo immo, ɗoon wonaa lelorde, fotaani ɗoon waalde. O fammini ɓe o anndaa ɗoon hay gooto, ete so yalti o alaa to fayi. Ɓe njoƴƴini mo ɗoon e lobbundu, ɓe mbii mo yo fad. Fodde waktu omo rumbini, omo fada. Haa ɓe ngarti, e ɓe ngardi e gorko goɗɗo, teeyɗo, ɓuuɓɗo haala. Ɓe mbii mo yo ummo, o yaada e oon. Gorko o jolni mo e werla mum, nawi mo galle mum. Ɓe njetti, oon wertini mo, o leli, o ɗaani haa weeti. O fini, o looti, o hacciti. Gorko o reggini mo haa addi mo e damar galle, ina uddi, wii mo so waktu jeegoɓiijo kihiiɗe yoni, ngaraa ɗo, ma dañ ɗo ɗo mbaalɗa. Gorko o rokki mo junngo, ɓe mbaynotiri. Oon gorko jeyaa ko e dental yarlitiiɓe ngam wallude ñoolaaɓe. Ko ɓe heewɓe, kala nde ɓe njii waaɓe no Baylen ni, ɓe ndaro heen, ɓe mballa joomum, ɓe kolla ɗum laabi, ɓe kaalana ɗum to foti yahde, tawi koko faari e hoɗorde walla safaara e ko nanndi heen. Njamndi 6 teri, tawi Bayal dariima ɗo gorko o hollunoo ɗum ɗo. Kono o tawi ɗoon ko jamaanu keewɗo, ina waɗi sappewol gootol juutngol. Woodi ɓe o yii ɗoon, omo faamondira e mumen ɗemngal. O yewtidi e ɓeen, ɓe pammini mo wonde ɗoon ko fedde nde wonaa laamiyankoore woni ɗoon, ɓe njogii ko galle, eɓe keɓɓoo yimɓe ɓe ngalaa ɗo mbaali. Yimɓe ɓe ngarata ko waktu jeegoɓiijo kihiiɗe, ko ndeen ɓe naatata, ɓe mbaala ɗoon haa subaka, haa waktu jeetaɓiijo, ɓe njalta, ɓe ƴeewoy ɗo ɓe ñalloy, haa kihiiɗe kadi ɓe ngarta. Bayal jokki e sappowol ngol, darii woni e fadde. Nde damal ngal udditaa, hettunooɓe yeeso ɓe ngoni e naatde, sappowol woni e ɓosde, Bayal ina ɓeydoo ɓallaade. Kono hade makko yettaade damal ngal, tawi timmi, galle heewi. Ina waɗi limoore nde ɓe ƴeftata, ɓurata ɗoon. Heddinooɓe ɓe fof mbiyaa yo njah haa janngo ngarta law. Heddii eɓe njaara gooto gooto haa heddi Bayal. Bayal heɓi damal ɓaggi, ko ɗoon o felliti waalde, sibu alaa to fayi. Yehi haa pecce jamma, deenoowo galle o udditi damal, yii Bayal ina jooɗii, ina gergerta jaangol. O heñi, o fayi e mum, o naamndi Bayal ko haɗi ɗum yahde nokku goɗɗo haa janngo o arta law. Bayal fammini mo, alaa ɗo fayi. Ɗum muusi deenoowo o. Kono o waawaa heen hay dara, sabu lelɗe ɗe ko ko timmi. O rutti nder galle to, o addani Bayal cuddaaje yo suddu. Bayal soomi e mbajjuuji haa wayno pañ suukara. Oon jamma, deenoowo galle o ɗaanaaki haa weeti. Sahaa e sahaa fof, o uddita damal, o naamndoo mbele Bayal loŋaaka, walla o addana ɗum koppu kafe gulɗo yo yar, mbele ina ustana ɗum jaangol. Janngo e mum, Bayal ari ko law gila takkusaan dow, o heɓi damal, o jooɗi. Arɓe ñande heen ɓe fof ko ɗoon tawi mo, ko kanko woni gooɓiijo. Nde dammal uddita, ko kanko adii naatde, o holla mbalndi makko, o ɓattina hiraande, o hirti haa o haari, o leli. Ko ni o dañiri ɗo waali. Ñande fof o ara law, so dammal udditaama o naata, so weeti kamɓe fof ɓe pindine law, ɓe kacito, ɓe njalta, galle udde. Hay gooto ñallata e galle o, ko waalande tan woodi. Ñande wootere, Bayal ɗacci haa Geelel e Melani ndawi golle. Sabu njurum makko e Geelel, miijo makko addani mo yo def, mbele so Geelel artii, ina foofto e ndefu ngu. Bayal udditi firigo, yaltini teew, looƴi haa laaɓi, waɗi e barme, o ɓolti basalle, o ŋerƴiɗe hade cewi, o yuppi e barme o, o setti karot, nawe, patas, pompiteer e lijimeeje goɗɗe, fof o ñooki e barme makko, o yuppi heen nebam, o hippi, o yongi e jeyngol. O jooɗi omo reena, sahaa e sahaa fof, o hippita kadi, o yuurno. O fadi haa barme makko o watti siññude, o ƴuggi potuuji nayi ndiyam, o waɗi heen barme heɓa e daande, o hippi. Barme ina fasa, ina siimta e jeyngol, ɗemɗe lewlewndu ina pilñito. O hippira barme haa ɓooya o hippa, walla o hippira bannge. O fadi haa ndiyam ɗam usti, o nokki lamɗam, o joori heen, o uddiri firigo, o tawi lahal ina woni toon, ina waɗi ñenkatam keddinooɗo. Hono no hanki e mum ni, Geelel defino ñenkatam, ɓe liyi heen soos maafe ɓe ñaami. Ñenkatam o ina heddino, Geelel mofti mo nder firigo, ina anniyi ñande wonde defde soos goɗɗo ɓe liyo heen. Bayal fooɗi lahal mum ñenkatam, loowi e barme mum, irti haa irti, hippi, jooɗi ina reena. Hojomaaji ɗiɗi e tati fof, o hippita barme kadi, o waɗa kuundal, o irta. Barme woni ɗoon gila ɗo fettanno omo irta haa barme dakki, waɗi mbuuɗu ngootu, natti fettude. O nokki heen, o meeɗi, o lemƴindi, o deeƴi seeɗa, o hippi barme, o ñifi jeynge nge, o uddi gaas o, o heɓoyi e nder saal o jooɗi. Ndeen Geelel arti, o suwaa taw hay ɓoortude paɗe makko. Bayal wii mo, "Geelel, mi defi hiraande nani e barme he, ɓenndi noon, kono ɗesi ɓurtude lamɗam." "Geelel, onon lamɗam mon ɗam ɓuri haaɗde lamɗam amen ɗam?" Geelel heɓɓiti wii, "Aw, potaano tan hami ara. Mbiɗa anndi a woowaani ɗum." Kamɓe ɗiɗo fof ɓe ngoni e jalde. Geelel ñande mum heblori seesa, waɗi ko waɗatnoo fof heñaaki. Tawde Bayal defti, heddi tan ko deftude ɓe ñaama, ɗum ina yaawi. Nde Geelel gayni ko waɗatnoo, o naati nder defirdu, o hippiti barme, o wi'i e ɓernde makko, holto Bayal dañi ceŋle ko ina defa dem ɓittere. O nokki heen, o meeɗi, o wokkiti, o moosi. Hawri Bayal naati defirdu ndu, o tawi mbo toon. Bayal yi Geelel ina moosa, o wi, "Geelel, ko njallata?" Geelel wi mo, "Bayal, ɗam lamɗam kay, hay ngelooba pinnuba waawaa ɗum ñaamde." Bayal wi, "Ina haaɗi kay, hay miin mi tini ɗum." Geelel heɓɓiti wi, "Ko aan addori ɗe ceŋle?" Bayal wi, "Holɗen ceŋle?" Geelel wi, "Ɗe ndefɗaa ɗe." Bayal wi, "Wonaa ceŋle, ko maaro wonnoo ko e lahal nder frigo ko coormi heen." Geelel feɗɗiri jaleeɗe, jali haa gire mum cimti gonɗi. Heɓɓiti o wi, "Bayal, ko kay ɓenndaani fodde mum, sabu ko ko ɓenndunoo ko ndeftiɗaa." Kamɓe ɗiɗo fof ɓe ngoni e jalde. Geelel yuppiri noon barme, looƴi mo haa laaɓi, saggini goɗɗum ɓe kirti. Ko ñande heen Bayal weeri wiyde ina defa haa ummii ɗoon. Bayel woni ɗo geelel ɗe dumunna, kono hakkille makko deeƴaani, nde tawnoo geɗe makko fof alaa heen ko ɓosi. O anndaa wuro ngo, o nanataa ɗemngal ngal, alaa fof ɗo waawi nawde hoore makko, sako o yiiloyo kayitaaji walla golle. Geelel e Melanie subaka fof, so pini ko dawooɓe, ngartata ko jamma. Geelel heen sahaaji ina dawa hay ñande hoore biir. Bayel anndi gonaangal mum ɗoon ngal alanaa ɗum ngartam. O yeewtidi heen e Geelel. Geelel wii mo yo fad haa ñande hoore biir, ɓe njaada galle mawɗo. Galle mawɗo, hono no innde nde siforii ɗum ni, ko galle jaajɗo, baɗɗo cuuɗi keewɗi, yimɓe heewɓe ina koɗi e majji. Ko ɓuri heewde e hoɗɓe toon ɓe ko arani en. So Bayel yaltii subaka law, ina jaangi haa fakiti, etee o alaa ɗo fayi. O jola e bis, o jooɗoo haa haaɗtirde bis o. Deenoowo bis o yeeƴo e makko, wiya mo ko ɗo kaaɗanmi, ko mi duttittooɗo. Bayel fammina mo, kañum ne ko duttittooɗo. Heen sahaaji ko noon o ñaldata gila subaka haa takkusaan, o faata lelorde makko. Gootol, deenoowo bis o naamnii mo, o fammini ɗum, o anndaa ɗo hay gooto, etee boowal ngal wonotaako sabu ɓuuɓol. Ko ɗoon oon faami o yiilotoo ko hidorde. Bayel woniri noon haa musidɗo makko Geelel tini mo toon, ummii wuro to woni to, arani mo, nayi mo wuro mumen. Ko ngoon wuro ɓuri mawnude, ɓuri heewde yimɓe e gollorɗe. Nde ɓe njettii, Geelel udditi damal, ɓe naati, o bismi Bayal. Bayal ɓoorti paɗe mum, joñi sasa mum, yawti nder saal jooɗi. Hojomaaji seeɗa pawi heen, Geelel naati saal o, ina reggondiri e debbo tuubaak. Debbo o weeɗi Bayal junngo, Bayal jaɓi. Geelel fuɗɗi ganndondiral maɓɓe. Bayal, o ko joom suudam, ko Melanie o wiyetee. Melanie, o ko denɗam, ko Bayal o wiyetee. Geelel bismi Bayal, o wi ɗum yo won ɗoon haa nde dañani hoore mum ɗo woni fof. Bayal meeɗaa anndude Geelel ko desɗo debbo tuubaak. Ko Geelel yewtanannoo mo ko fof, ɗemngal mum meeɗaani taaraade ɗum. O anndaa Geelel koko yejjiri haalande mo ɗum, walla ko kañum welaa, ko suuɗi hade koreeji mum gonɗi wuro maɓɓe ɗi nganndude. Mataw ni hay cuddiiɗo Geelel mbo woppi wuro o, anndaa ina jogii nawliraaɗo, saha annda so kañum woni jeew walla lemmbel. Walla Melanie hoore mum, mbela ina anndi Geelel ina jogii cuddiiɗo goɗɗo wuro mumen. Ko waawi heen wonde fof, hanti kam, ɗum wonani Bayal koyɗol muumo. Ko nii Bayal woniri ɗoon, so Geelel e Melanie pini ndawa golle, Bayal ñalla uddaade nder galle ina futtini tele gite haɗe ngojja. So haaɓi, o daro, o tolno e henorde, omo sooyno. So joom galle en ngarti, Melanie so ɓoori paɗe mum, naata nder defirdu, werta toast, mburu, leema heen ceeli e fromage, walla saafa omelette mum, fawa e palatel togosel, jooɗo e dow canapé, fawondira koyɗe, fawa heen palatel mum, ina ƴakka, hocca télécommande, ina membo teleeji. Nde tawnoo faamondirta e Bayal, jeewte maɓɓe keewaani diwde, jam ñalli yaawuru. Geelel kañum, so yettiima, fukki sasa mum, heblo wona e yoɓde waktuuji mum. Tisbaar, takkusaan, futuro. Nde tawnoo o wayrata juulde ko gila subaka. O ñallata koye golle gila subaka haa naange muta, hay paɗe makko o ɓoortata, saha noon o daña no juulde. So gayni yoɓde waktuuji makko, o naata nder defirdu. So won ko ñaamatee ko heddi e frigo, o yaltina e waɗa e micro-ondes, o wultina kanko e Bayal ɓe ñaama. So alaa ko heddi e frigo ko ina yona ɓe hiraande, Geelel saggina barmi mum, wona e waɗde yaa ngarta hakkunde defirdu e salon haa defta, ɓallina, kanko e Bayal ɓe ñaama, Sahaaji mbeɗa ni nokku heen kolfon ɗiɗon walla taton, dosɗo heɓa jonnde mum jooɗo. So ɓe ngayni ñaamde, bayal yonga barraade wona e waɗde ataay. Hade bayal siwde lowol tawa gel watti harde. Lowol e saayni fof ko ma bayal findina mo. Geelel yarata kaasuuji mum fof ko tawi gite mum ina muɓɓi. Nde tawnoo o ñallata ko daraade, golle makko ina muusi. Peewnugol werlaaji ko callalal jirlotoongal geelel e gollidiiɓe mum taartotongal. Moni kala ko won ko foti waɗde so werlaa o tolniima ɗum. Won heen ko seŋooɓe dame, ɓe ko wistooɓe gite, woɗɓe ɓe ko seŋooɓe koyɗe e ko nanndi heen. Ɗo fuɗɗoode cellalal ngal ko laalagal ɓolal, to gasirde maggal ko werlaa dariiɗo e biife mum ina reega. Golle ɗe a jooɗotaako, a darotaako, ngonata tan koye yahde, aɗa yahda e callalal ngal haa ngayna ko poɗɗa waɗde ko, ɗum ne ma njaawnoɗa. Hade oon werlaa ɓennude, tawata ko goɗɗo lomi. Ete so a waɗaani ko poɗɗa waɗde ko, golle ɗe fof ndaroto. Ko lelti heen fof ko aan woytorte. Bayal ina faami geelel ko tampuɗo, e heen sahaaji hade maɓɓe haljidde hiraande, tawata ko geelel watti ŋaaɓlude walla dooyaade. Ñande hoore biir, geelel golloyaaki, kanko e bayal ɓe pini, ɓe ndawi. Nden ɓe njettiima galle mawɗo, ɓe tawi mawɗo Demmburu ina fadi ɓe. Mawɗo Demmburu e geelel ina nganndotiri no feewi. Geelel nde ari adan nde ko ɗoon wonno, ko kamɓe ni koddunoo e suudu wooturu hade geelel dañande hoore mum suudu ndu woni. Geelel anndondiri bayal e mawɗo Demmburu, o haalani mawɗo Demmburu dewre bayal. Mawɗo Demmburu wi hono makko en ina keewi ɗo. Ñande heen bayal dañi ballinɗo ɗum, on luyi mo mbalndi. Geelel arndi nani mo lebbi 3 njoɓdi, ɗoon e lebbi 3 o yoɓata luwaas. Ma wonan mo daawal, haw fuɗɗito ya ngartaaji makko, njiilaw kayitaaji e golle. Ko ni bayal hottiri galle mawɗo. Daado, yaltinanam wuttam, mi yaha gila ɓeydaaki wulde. Jooni Alhajji, aan kam sa yehi, a yewtita e Samba Jarga dewgal coyongal. Gorko yehi, nulata, nuldata, anndaaka so ina wuuri walla alaa. Ɗum kam natti jaadaade. Daado, mi haalaniima ko wonaa goo, wonaa ɗiɗi, ya woppanam ka haala. Min mi ittata ɓiyam, mi rokka ɗum toharam gila ko tiggu, mi rutto hannde, mbiɗa waɗa heen ko ina fela mi. Mi haali haa mi tampi, kono a jaɓaani, kono sa reenaaki ko ko boni, njogorɗaa hoccude heen. Nde yewtere wonaa hannde tan Daado addi ɗum e Alhajji. Gila bayal ɗanni, duuɓi seeɗa pawi heen, Daado watti ruɓude les, ina haalda e giƴiraaɓe cooyo dewgal ɓiyum. Wonde oon resaaka, seeraaka, nani woppa e galle, ina wonti liggorgal, esiraaɓe mum ina liggina ɗum liggeyaaji muusɗi. Ko ɗum o haalata to hunande, to ƴoogirɗe, haala ka yehi haa diŋiral. Jooni kam, Daado natti suuɗaade, alaa ɗo haala ka haalaaka. Ka yalti hay wuro maɓɓe, o yiɗi ko yo baamum bayal e neene mum nanka, o wondaaka, o hulaani, o natti ɗum hersirde. Yo ka yetto ɓe, yo ka yaha haa jama, yo ɗum haale, yo dewgal ngal itte boom. Ngal dewgal nani jogori bonnude hakkunde makko e Alhajji. Ka haala wayi baamum cooyo kono laɓi e reedu ni, e ka irta teki teki makko, ka ummina ɓernde makko. So ko haalaama tan, o wonata koye siññude, omo saɓɓitoo, faandu makko udda. So ƴefti konngol, o ronka joofnude, o wona e meede, tawi kadi o wonaano mehoowo. Ko Bayal Mawɗo rokki tohara mum Bayal Samba, ɓiyum Cooyo, gila ɓeen ko suhaaɓe, gila nganndaa ko woni gilli walla dewgal, walla boom ɓe nganndaa ko woni debbo walla gorko. Ko Cooyo woni afo Alhajji Bayal debbo. Nde o jibinaa, tawi Bayal tokosel ko suko, ina tolnii e faddaade, soggude e forloyde gorlooji. Foddoyaade gorlooji. Ko gila ndeen rewɓe suhaaɓe puɗɗii tooñirde mbo Cooyo. Watti so Bayal tokosel naati galle tohara mum, so Cooyo ina woyannoo, o wiyetee ko deƴƴu ƴamaaɗo ma ari. Hay so tawii ɗum deƴƴintaano mbo, yimɓe ɓe kam ngoosiima heen hanti. Bammum Cooyo e bammum Bayal tokosel njiidi yumma e baaba. Ko bammum Cooyo woni afo, Samba Jarga rewi heen. Ko ɓe ɗiɗo tan, ɓe ngalaa goɗɗo mo ɓe njiidi yumma e baaba. Ko ɓe teskii ko faade ɗo ɓe njaarata ɗo, Samba Jarga meeɗaa waɗde ko disnaaki mawnum. O meeɗaa luulndaade oon, kala ko ƴefti, so hawranaani mawniraaɗo o, o woppat. Ko ɗum saabi Bayal Mawɗo ina horsini mbo, enɗam maɓɓe ina yooɗi, ina tiiɗi. Ƴamal Bayal e Cooyo ko kamɓe tan ɗiɗo njooddinoo. O wi Samba Jarga, Samba. Samba wi mo naam. O wi mi rokki toharam Cooyam. Samba Jarga heɓɓiti wi a rokki mo ko jeyi. Ɗum kam hay sa haalanaani mi ina yewta, sabu ko aan jibini ɓe kamɓe ɗiɗo fof. Ko ni ƴamal maɓɓe ardi. Yummiraaɓe maɓɓe njettina. No aada yaari, yummum Bayal tafi goomu mum, banndiraaɓe mum, sehilaaɓe mum e ñeeñɓe mum, ɓe njaggi ñalngu ngam yettinoyde ƴamal to yummum Cooyo. Ñande mum ko ñalawma ndunngu, kammu o ina laaɓi, ndulon tokoson laayondirkon ina mbeɗoroo seesa, so wonaa ƴeewtideɗaa, a anndataa kon ngoni ko e ɓosde. Leydi ndi ina suddi wudere haakoore. Ladde nde ina yooɗi, tawi nayi mbatti fiilde huɗo, jawdi fof ina haari, yimɓe ina poofti, wuro ina weli, ñalɗe ñalawma, kiirɗeeli e pijirlooji jamma. Ko caggal nde takkusaan juula, tawi fuɗɗiima ɓuuɓnude, nde rewɓe ɓe ngoni e heblaade, lootaade, uraade, ɓoornaade comci mumen jooɗɗi e saccaade, hay gooto yiɗaa faddeede. Kamɓe fof ɓe ndokkondiri aadi galle Samba Jarga, ko toon diɗɗal ngal fokkitirta. Jirwinooɓe ɓe ngari gila subaka, won heen ni ko ɗoon mbaali. Ɗum ko fiyooɓe bawɗi, honngooɓe buubaaji, wuufooɓe bayli, ñaañooji, awluɓe e wammbaaɓe, hay gooto heddaaki. Ndeen naange nge sarfii no moƴƴi, kenal belkal woni e sooyde. Jirwinooɓe ɓe puɗɗi tanndilde, suhaaɓe ngoni e saarde kelle ina njaardina heen. Ñaantiiɓe ɓe ngoni e yaltirde gooto gooto haa kamɓe fof ɓe ndarii boowal. Ndeen diɗɗal ngal fokkiti, jirwinooɓe ɓe pecci, woodi heen heyniiɓe e cawndi, woɗɓe ɓe keetti caggal. Ko honngooɓe buubaaji ɓe keetti yeeso, sukaaɓe coomi heen ina ngulla, amooɓe ina teetondira diŋiral ngal. Ɗum ko duƴƴal, jiilal, wanngo e ko nanngi heen, e ko nanndi heen. Ñaañooɓe ɓe ina keetti caggal, ina njaatira jam jam, ina mbicca juuɗe. Ñaañooji ina ndewi e maɓɓe, ina ndaasa tufɗe belɗe. Sahaa e sahaa fof, buubaaji ɗi cerŋita, gulaali ngulla. Ko amooɓe ɓe ñiglata ɓe. Ndeen ɓe njettiima galle Cooyo en, ɓe peñi fijirde maɓɓe, ɓe mbaɗi lenngu mawɗo, eɓe poɓɓa, eɓe njaadina e konnguɗi ɗi, eɓe ngama haa wonnooɓe nder galle Cooyo en njalti tawtoyi ɓe. Huunde nde waɗi soobul en haa Daado ummii nder galle, ina ñaanti haa wayno jam, ina wondi e diɗɗal foɓɓooɓe e amooɓe, ñeeñɓe mum nduusiri ɗum njettoraaji e asko moƴƴo. O yetti, o salmini arɓe ɓe haa saɗi joofi, o bismii ɓe bismaango teddungu, tiiɗngu. Ardiiɓe ɓe, o ardii ɓe, ɓe naatoyi nder galle, mberturuuji ina tuggi gila damal haa naatoyi nder cuuɗi. No naane jooni, kodde ndakka njuppa, pedane mbuja mbaɗa suukara, kodde ɗe njoola heen, kore lowƴa, lehe cara, jamaanu huufi woni e yorkaade. Jeewte, ponnge e jaleeɗe njehi dow. Ko nii ƴamal maɓɓe laatori, alaa e maɓɓe fof tintinaaɗo. So ɓe tintinanooma ne, alaa ko ɓe kaalata heen walla ko ɓe mbaylata heen. Kono kadi wonanaani hay gooto e maɓɓe nimsu. Hakkunde maɓɓe ina yooɗi, ina weli, ko fijirde jaleeɗe. So eɓe tooñondiri, yimɓe cikkata ko ɓe denndiraaɓe. Cooyo ko debbo jooɗɗo. Fedde mo fof ko kanko faɗɗi. Cooyo ko njool ɓaleejo, ɓalewol laaɓtungol. O ɓawli haw yuumɗi, noppi mawɗi, gite ɓutte daneeje, yeeso sewngo. Koofol toowngol ina fuɗi e tiinde makko, hinere juutnde ina seŋi e maggol, e nde jiimtoyi e tonndu hunuko makko dow ndu, ñiiƴe cewɗe daneeje ina peŋi e ɗakkudi ɓaleeri kurum. Cooyo meeɗaa sokaade, kono ɗakkudi makko koko ɓawli haa abbiti e mbuleeri. Ko soko Allah ɓolo o soki. Nde Cooyo woni suka nde, o meeɗi yahdude e giƴiraaɓe makko teenoyde. Ɓe pewji dogde tuppoyaade. Ɓe njehi haa e laawol tan, ɓe kawri e sehil yum makko ina ummitoo cippam. On faami ko ɓe yiɗɓe tuppoyaade, yiɗi nowrude ɓe kamɓe fof. Nden on fayi e maɓɓe, kamɓe fof ɓe ndogi haa heddi Cooyo. On funti Cooyo, nawri ɗum wuro. Giƴiraaɓe makko ɓe ngarti janngo e mum ina muurni gudi. Kamɓe fof ɓe tuppi haa heddi Cooyo. Ɗo adan ɗo ɗum muusino mo, kono nde ɓooyno o yejjiti ɗum. Ko ɗum saabi giƴiraaɓe makko fof noddirta mo ko Mboyni. Mboyni firti ko debbo mo tuppaaki. Nde ɓooyno innde nde weli mo, ko ɗum saabi hay woɗɓe ɓe ngonaa giƴiraaɓe makko mbatti e noddirde mo noon. Hay sagataaɓe worɓe mbatti baktirde innde nde. Sagataaɓe heewɓe njowi koye mumen laɓɓe sabu nde innde, won heen tule, goɗɗe ɗe kagga e albuŋaaji walla daarorɗe. Ɓiɓɓe ɓe njuwira bannge, won heen ngaaño haa deedi ñuhri en. Yoga heen tawa nganndaa mo ni, meeɗaa hay yiide mo. Tawa ni Cooyo tinanaani ɓe heen hay dara. Ko majjere walla cukaaku walla haaranduru mawndu walla tawa ɗum ne jeyaa ko e rafiiji renndo ngo. Cooyo ko joom hakkille, nehiiɗo, jiɗɗo hoore mum, teddinɗo joom galle mum e esiraaɓe mum. Ko ɗum saabi eɓe korsini mo no feewi sanne. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo katten haa ñande wonde so Allah jaɓi, njokken ɗanngal bayal walla ngonka mum e ɗanngal mum. Noon Allah jaaraama, on njaaraama.